Simila mon et Big Weltare TV. Mbade abonné. On jarama. Merci de vous abonner. Wondu punodo jom galle mum mi anda kono ya won mo ko buri bonde dum o de wallahi ko wi ko momi watmu ko buri bonde ha yeso ko lawo don bandirabe on calminama goto kala inde mum yetto dum o ko Amadou Ba wala Amadou Big Weltare wala Alliance MC Chai wan ko tam ngam wiide on femme exemplaire nan ara goto mon kala namna yo ya wada abonné chaîne Big Weltare TV parce que femme exemplaire ko liggey mawdo wada hen ngam andinde yimbe rewbe potani quoi wala donc no weedeni tan goto mon fof ye jaggu jeey mum fawi hen jeey mum wasi jaggude jeey janana fawi hen jeey mum sabu sa jaggi jeey janana uppi jeey ma so jëm jeey arni jeey mum perta ko jeey no ko jeeyda donc Big Weltare mon on weltanama assalamu alaikum bandirabe halpulare ngo min Cerno Modi artiste mo yenke série mon mawdo nen fudo jillando de femme exemplaire ya wat ay abonné Big Weltare ko série baddo solo baddo importance na rewbe tobe honnabe ko dan ton so jeewi Big Weltare tam mo gandu dum hen série mawdo non onon pop pade dum nen ara assalamu alaikum bandirabe on calminama on fi on jurama oɗon mbiye tan kon min gaddani mon ko hesɗi ko weli ko waɗi fayida hono femme exemplaire hono no bandira worɓe mbiri ni emin ñaago yon mbaɗ abonné e Big Weltare TV so tawi on mbaɗi abonné inchallah on nimsata sabu femme exemplaire so ari waɗat bom assalamu alaikum bandiraɓe tedduɓe on calminama on jurama ko min Kalidou Ndiaye artiste mogiyanke mboɗo wiya mon wer mbat feere non wadon préparé pour yebde ko mawni ko foti arde ko holdum ko wonata femme exemplaire série baddo graw holton togata Big Weltare TV ko woni femme exemplaire ko wadi ko wada no yaare sa yidi dum andude wat abonné e Big Weltare TV